أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ورضي الله عن شيخنا تجاني مولانا أبو العباس رضي الله تعالى عنه بندرابي جلبي مسيد من سبي الله محمد المكي كيتا ويوان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن جتي الله إن جولنا لا الله إن جتي شرمن شيخ تجاني en juurima dendagal hilifaɓe diine e aada e sikki ala ko ɗeftude konngol mum tan e mbaadi fuutankagal e ko wona e dow mum e ɗeɗo balle ko duhate e nder réseaux sociaux ha tenti oɗo suko debbo mo ganduɗa fa tabarakallah e golle makko ɗe ganduɗa ko coofɗe ɗe ganduɗa ko golle gandanɗa hoorema bonɗe e ɗo haali e ɓeɗo waliyaɓe Allah e ɗo haali diina l'islam ha tenti e galleji diina ɗi ha tenti e ceerno men mo ganduɗa kala fuutanke aɗa foti yidde oɗo gorko fodde ko gollane fuuta ko gollane l'islam woni mawlana cheikh alhaji umarul fouti eɗen kaala e dow inde fuurankagal wona e gueɗe goɗɗe ala koye dow fuurankagal fodde golle makko labtude ɗe o gollane l'islam e ɗo gollani fuutankagal yoni teddugal fuutankoɓe mawlana cheikh alhaji umarul fouti ittudema fof makko o waɗi hoore makko fuuranke kala ɗo yeehi o nawata ko inde fuuta so wi oumar o joftinta hoore makko koye gandanɗa hoore makko e fuutankagal fa tabarakallah machallah fodde oɗo waliyo Allah neɗɗo memde ɗum en fa tabarakallah dendagal waliyaɓe Allah ha tenti e annabi sallah sallam ala ko wiyanoka ko gonga ala ko wiyanoka guila e zamanu ɓe ganduɗa ko heefereɓe yahudu en ɓe o hodduno ha e dendagal koreji makko ɓe o jiiduno nelaɗo ala ko wiyaka ala ko leftaka ala no tampiniraka ha yettiɗo yetti cheikh haji umarul fouti kono enen fof fuutankoɓe eɗen kucciti sinno ko goto e men fof bamum ɗettono walla e jinnaɗo mum ɗetta walla e ko nandi hen ma jomum daro fa tabarakallah machallah yidde habtade kadi Allah walla ɗum e nden ɗon haara jomum jogano ɗum peeje ha wawa habtade no yiiɗi habtorade ni enen noon oɗo ko haɓate makko ho nana ara oɗo suko debbo ɓe ene mbiya ko fuutanke ɓe ene mbiya o wona fuutanke kono gandan cheikh oumar wonko foti yoɓede ko wona ɗeɗo gueɗe ko adi fof yimɓe ɓe ene manque andude hol gonɗo cheikh alhaji umarul fouti o mo ganduɗa darde mum fof ala ko yiɗi ala ko darani so wona yo diina yaaro yesso o wi ko li nusrati ma kada sanna damata nakkuli sa ufni bihi umri wa jaahi li annani hayatan bila rawhin wa mawtan bila ramsi o wi ko bi zawrati hayril halqi kanko cheikh oumar saabu juurade mi nela ɓurɗo moƴƴude e tagore allah nde niltumo ammeli kimmi dendagal godallajam bihi niltuha saabu juurade nelaɗo allah keɓirmi ɗum laabita ahuli wona lebdudemi hen min seyiduna cheikh alhaji umarul fouti ni o wi kanko cheikh oumar radiallahu taala anhu bi zawrati hayril halqi niltumo ammali o yi bihi saabu juurade mi nelaɗo allah ko ɗum keɓirmi hebde wiliyajam kala ko jinnomi kala ko jiiɗotonomi keɓirmi ɗum ko sababune juurade mi nelaɗo Allah kono noon laabita ahuli wona lebdudemi hen li nusrati ma kada sanna damata nakuli o wi saabu wurtinde sunna nelaɗo Allah cheikh oumar yahanno koye ɓamtude diine saabu hakkude makko e amadou ma amadou o windina ɗum lettere o wi amadou ma amadou mi yiiɗa mbadden ka julɗo kemi julɗo mi yiiɗa mbadden te an ka gandanɗa hoorema maayo min mi mayata lettere o nawa totta amadou ma amadou lettere o jangga e batu amadou ma amadou wonnoɓe batu ɓe gone e jalde wonde ceernajo o wi mayata amadou ko maayo woodi keɓɓitiɗo wi e nder bato he wi onon de bandiraɓe on paamani ko cheikh oumar fanditi ɗon
o wiiri ko kanko o maayata amadou ko maayo wonde kanko ko ɓesɗo eɗen ganda ɓesɗo gaccuɗo maayani o wiiri amadou ko maayo wonde amadou ala ɓesgu jogii ko ɓiɗɗo gooto hay ɗum no ko debbo wadde en gandi ɓe gona gooto hande Cheikh Omarul Fouti alhamdoulillahi rabbil alamin ɓesgu makko ne yaaji gila e Sénégal ha e Mali ha e Mauritanie ha e Burkina ha e Soudan ha Arabe Saoudi kala ɗon jaaɗa a tawat ɗon taniraɓe Cheikh Alhaji Omarul Fouti holko waɗi noon o wi ko li nusrati ma kada sanna damata naquli saabu wurtinde mi sunna nelaɗo Allah ɗum waɗi boɗa egga ɗo mi faya ɗo boɗa egga ɗo mi faya ɗo mi ummo Mauritanie mi faya Mali mi faya Guinée fof ko wallude diine Allah wurtinde sunna nelaɗo Allah o wi noon li annani hayatan bila rawhin wa mawtan bila ramsi li nusrati ma kada sanna damata naquli sa ufni bihi umri wa jahili annani hayatan bila rawhin wa mawtan bila ramsi ene woodini min gurdam ɗam ganduɗa ɗam alɗa e foftore mawlana Cheikh Alhaji Omarul Fouti meeɗa foftade kanko fof o tampan tan ko l'islam ɗum noon bandiraɓe fuutankoɓe on dañi haajude guila e hooram puɗɗorimi en dañi haaju so Cheikh Oumar memamam ko fuuta fof mema kono noon gartiren hakkillaji meɗen so Allahu lamɗo o jaaɓi o yiyatde o yiyat so neɗɗo memi waliyu Allah so memi jiyaɗo Allah o yiyat leeli yaawi o yiyat o dañi probléme noon aha kay o dañi probléme holko waɗimi wiide o dañi probléme sabu Cheikh Oumar eko liggani l'islam Cheikh Oumar eko heeɓi e jamiroje nelaɗo Allah kala jihadi mo waɗata o wona Cheikh Oumar fa tabarakallah wela tan waɗi jihadi o hocci ko yamirore e nelaɗo Allah nelaɗo yamirimo yo fellu jihadi Cheikh Oumar fa tabarakallah machallah e welaka tan felli jihadi o waɗata ɗum koye sunna anabi sa sallam kadi jihadi mo waɗi o walli wallahi so wonano Cheikh Oumar fuutankoɓe dañata gueɗal gueɗe kewɗe ɗe fuura teddinira ko sababu nde Cheikh Oumar galleji diine kewɗe nan ɗo barkiri koye barke duwaw Cheikh Oumar ɗum waɗa ceerman Bocara wi atalana zuhuru hasan nouri wasilam hande e janggo mawlana Cheikh Alhaji Mouhamadou Bocara Kane min calmini min juurima dandagal ɓesgu makko fa tabarakallah machallah o wi ko atalana zuhuru hasan nouri gata guiwu haalate fa tabarakallah e guiɗo mum Cheikh Omarul Fouti o wi ko atalana zuhuru hasan nouri fi yawmi larbiyai min yawmi nouri amantiqali cheikhana tijjani li fasa milada azimu sha'ani eɗen gandi fodde fa tabarakallah ceerman Bocara en ko qirri e waliyaɓe Allah heddiɓe kamɓe fof eɓe jaaɓi gueɗal ngal Allah totti mawlana Cheikh Alhaji Omarul Fouti walla ni wona e guila ceerman Bocara ko guila e taniraɓe muɗum fa tabarakallah machallah ko wurdunoɓe e mawlana Cheikh Alhaji Omarul Fouti gurdigal moƴƴal waliyaɓe Allah ɓe pop ina teddodira e Cheikh Oumar wadde fuutankoɓe ko foti no Cheikh Oumar cukalel dewel heɓaɗo ɗetto Cheikh Oumar eɗen kucciri hen goto men foof ne deƴƴi wiye wona wasila mema wona muqaddama ɗo ala muqaddameɓe Cheikh Oumar kala ɗo mema kala fuutanke kala tijane yanke ceerno ma memama saabu so rokkanima lawol tan dokkuɗomo o dokkuɗumo o rokki ɗum eyyi ko ni noon sifori so rokkani hay sinno wona on banggue lawol ni en kalani toon hay sinno koto banggue l'islam hay sinno koto banggue fuutankagal aɗa foti so Cheikh Oumar memama wooda ko tinɗa e ɓandu ma en tant que ka fuutanke saabu wonko darani fuura wonko itti saabu o yeehi to leyɗele arabeɓe o fiidire mum to banggue gandal o fooli ɗumen o liɓi ɗum o teɓi teddungal ngal holto artiri o artiri koye Fouta wadde so Cheikh Oumar memama bandiraɓe julɓe ganden en dañi haaju saabu enen en ngala ko ɓuuri ceerno fa tabarakallah machallah mo parno to banggue fuutankagal e guila e moƴƴuɓe men ha e waliyaɓe men ha tenti kadi e mawlana Cheikh Alhaji Omarul Fouti saabu darde makko eko gollani Fouta falillahi alhamdu mbiɗon noon kala anabi sallam wonko habri e julɗo ɗettade julɗo ala ko haali noon neɗɗo ɗettade neɗɗo Allah cukalel tan ɗetto neɗɗo Allah haala mum bonande ɗum ko musiba ɓurɗo mawnude e musibbaji ko musiba ɓurɗo mawnude e musibbaji ɗum noon julɗo foof
yo hollu mettere mum hen sabu nelaɗo Allah sa sallam wi man ra'a minkum munkaran falyughayiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi fa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika adafu l iman. o wi kala mon jiiɗo gueɗe bonande ene golle yo ittir ɗum junngo makko o itta bonande nde ɗum jeyi ɗum ko laamu ɓuri hewdo doole wawde ittirde junngo mum bonande yiya neɗɗo ne waɗa bonande laamu ne wawi ittude. sa wawa ɗum an jiyaɗo Allah wawa ittirde junngo ma o yima ya haal. sa wawa haalde ha ɗum iwa o wima ko ya mettin ɗum e ɓerde ma cooma ɗum e ɓerde ma tikka hen wonde gandanɗa ngal ɗo gueɗal ndeɗo bonande gollade a wona beltiɗo e mayre. eɗen kollira wonde ngal ɗo gueɗal ngal ɗo gollal ngal oɗo debbo golli o golli fa tabarakallah gollal coofngal ha tenti en ganda wonduɓe e makko e yaaduɓe e makko e ngal ɗo gollal kono ganden ngal ɗo gollal ko gollal coofngal. ɗum noon en calmini ɓesgu Cheikh Oumarul Fouti e foof ha tente ceerno men ceerno khalifa galle Cheikh Oumar ceerno Mouhamadoul Bachir Muntaka Taha kono noon eɗen calminira ɗon fa tabarakallah sokhna Safoura mo makki Habibu Nouru Cheikh Alhaji Oumarul Fouti eɗen calmina ɗon ceerno men guiɗo men ceerno Saydou Nouru mo Alhasan Tall mo Ousmane bunu Ousmane Saydou Antoumani mo ceerno Alaji Cheikh Alhaji Oumarul Fouti fa tabarakallah to ɓogge eɗen calmina dendagal ɓesgu Cheikh Oumar eɗen mbiya nde ɗo mettere wona galle Cheikh Oumar tan foti fa tabarakallah macha darade hen ala ko kala fuutanke yo mettine ngal ɗo gollal. mbimi noon hay sinno wona mo kaddam ma hay sinno wona mo kaddam ma en tant que ka fuutanke ngal ɗo gollal surtout vidéo o ene sari e nokkuji julɗo so heeɓi ɗum foti ko moftude wona aɗa nelda ɗum e banggueji goɗɗi. eyyi tanen ɗette hen ceerno ma ne ɗette hen walla gando Allah gando leñol ma gando fuutankoɓe ene ɗette hen poɗɗa ko heɓde vidéo o mamta wona neldude sinno ko a heeɓine vidéo mo ganduɗa ko tane tigui tigui ɗettere he walla bamma a neldata ɗum banggue goɗɗo. ɗum noon enen neldoɓe vidéo oɗo suhu debbo gonɗo France mi anda ɗo wone nokkuje e France elle mbi ko hedde lanto hoodi ɗum foof e waade noon kala keɓɗo vidéo o yo mumtu ɗum wasa saabu bonande feññintaki. eyyi bonande feññintaki surtout noon e nde ɗo bonande ndene wawi hulɓinade ko foti no mawlana Cheikh Alhaji Oumarul Fouti joom safinatu saada li ahli dufi won najaɓe jomum huccite e muɗum ni ene haala mum kaɗo haala fuuranko foof ne keeɗi ko ɗum joguinomi ko mboɗo yettina bandiraɓe julɓe ɓe so tawi wonko oñe haala ka jerroɗon jaafoɗon so tawi kadi wonko fewi kota Allah fewni ko hollirde wonde minen min gona weltiɓe e ngal ɗo gollal min jaadani e maggal kadi fa tabarakallah machallah eɗen ñaago o Allah subhanahu wa taala yo ñawanen ɗum guila e aduna nde ɗo ɗe kaɗo haala e ko haali e moƴƴuɓe ɓe ha tente dinal islam ha tente e mo ganduɗa ko ceerno fuutankoɓe ko guiɗo fuutankoɓe ko gendiyanke mawlana Cheikh Alhaji Oumarul Fouti yo Allah ñaaw guila e aduna yo Allah ñaaw ɗum guila e aduna. ɗum noon bandiraɓe julɓe min calmini on min juurima on assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mouhamadoul Maki Keita arno salminde on Allah jarama on jarama.